Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Innamal mudagal. En calminama on juurama on jattama. Ela yo ardo bol ceerno men ceerno martal ha yette dendagal fedde nde debbo e gorko suka e almawɗo ceerno e almawɗo en calmini fof en juurima en jetti en mane inde en mante jettoɗe en ñaguima du'aw kadi en du'ima juma mubarak Allah rokkumen aljumaji kewɗi tawa eɗen dewi Allah ko jaɓa ya rabbal alamin. Oɗo ojo 5 minutes 5 secondes mo tawɗen ɗo ceernajo masi nanke mbo en ganda ewa haala e affaire jaggugol ceerno men ceerno Amadou Hady o haali hen konguɗi belɗi o haali hen gueɗe mawɗe ceerno gonɗe makko kadi kanko khalifa o gonɗe makko tawateɗe makko ɗe sikki ala wallahi ceerno o jima o wiyata ko tan so tawino ko kanŋe sumate ko sono addananno kanŋe koyeram a bada kanŋe suɓantake koye sumede tawino tan sumede kanŋe waɗede mum jeyge addananno ɗum ko hoyde e wasde teddude o wi kanŋe waɗetanoke e jeyge hay goto suɓantano ko kanŋe wadde ɗum e jeyge tawi ko koyeram addanta ɗum nde wonno noon ɗum wona koyeram addanta kanŋe ko ɓeydade laaɓde e ɓeydade wojjude e ɓeydade nilkude e ɓeydade neytude ko ɗum addani wadde dendagal jiɗɗo kanŋe fof ene suɓani kanŋe waɗede nde jayge. Ceerno Amadou en ɓeeɗo ko Allah yiɗiɓe ko Allah heede maɓɓe bangeji fof ko Allah wonaniɓe ko Allah wonde maɓɓe kala ko jiɗɗen ɓe Allah ɓuuri yidde ɓe kala ko godan ɗen ɓe Allah ɓuuri wodande ɓe Allah ɓuuri wondude maɓɓe o heddoto ko tawde ko ɗum Allah suɓaniɓe enenne en jaɓiri noon en jiiri noon ko Allah waɗi hen fof en mbaɗi ɗum supporte en jaɓori Allah kono wonde ɗum ɗo ena addanama koyeram wallahi ceerno Amadou en koyata ha aduna firto ɓe koyata aduna e lahara ɓeɗo ɓe koyata ɓe jangani hoynede ɓe jangani hoyde ɓe janginani hoynede ɓe janginani hoyde koɓe tedduɓe ha aduna firto koɓe tedduɓe hetto noon ko Allah suɓani neɗɗo fo yaada hen ala fof ɗum ɗo mbo ɗum heɓani ɗiɗo jarrabuyaji gila e annabaɓe Allah jarri borimaɓe hono ɗeɗo gueɗe so yimɓe ndewde maɓɓe ɓe hen ko julɓe hono mumen mbari ɗumen ɓe jii sahabaɓe annabi sallllahu alayhi wa sallam feccere hen maayi koye juuɗe julɓe tawa ko julɓe mbari ɗumen en jii annabaɓe ɓe leƴƴi mumen nangi ɗumen mbari en jii en nani hunde fof en jii fof kono wonde ɗum ɗo ene yettinamo koyeram firti ko wawa hay hunde walla firti ko ɓadaki Allah wal ala wallahi ɓe gonaɓe walla firti koɓe ballani julɓe walla firti koɓe ballani pulago ala wallahi wona toon foodi ko jarre buya noon mbo Allah addi Allah noon andi ko addiri Allah andi ko waɗiri en jaɓori ɗum Allah tan o wawi hen wonde fof yo Allah waɗan men hen jaam so woodi jihadis en ɓe nangirimo ko haala maɓɓe ko wonde o wi yo ɓiɓɓe fulɓe jihadis en ɓe yo gartir fetalaji mumen eɗen jenana o wirani noon hoynude neɗɗo o wiri noon ko ballal hakkude makko e fulɓe e yiɗi hakkude makko e fulɓe e laamu o e hoore mum joofade mo tet wiide ƴetti en jiiɗo mintere goto to koriga nde mintere uji ɗi gasi toon ɓundu ene kutta toon kayi ene kaala ɓe mbi minen emin mbara yimɓe emin kirsa yimɓe emin taƴadaɗe yimɓe kala e mon ganduɗo ene huuli min mbaɗa ɗum ko min mbaɗno e fulɓe heddiɓe ko yo ƴettu fetel mum nawtana ceerno Amadou Hady ɓen ay laamu hokkimo hoolare nde wonno fulɓe ɓe kadi ina dokkimo hoolare wi yo nawe toon ɗum addanimo jagge ɗum so woodi ko ɗum jihadis en ɓe nangirimo kanko e hoore makko e nder ɗum o jodde fulɓe on hoko laamu o wi yo mbaɗa ko min hooram so on gaddi mbeɗa jogo défend hakkude mon laamu o so wiyani noon hewɓe no mbawi wiide naw toon fetel mum fof no wawi jaggede hono kanko e hoore makko o rokkiɓe hoolare on so on gaddi min hooram mbeɗa yamiri so on gaddi ɗo mi nodda laamu ko kaari jeyno yilɗo fetel wontana jomum jaam jomum hoota e golle mum goɗɗe ɗum ɗo kay aɗa andi fotani jaggude nde ete ko wallude leñol ngol ko yidde leñol ngol ko wallude leñol ngol o waɗiri ɗum ɗon serani noon neɗɗo o waɗa bone o waɗa jaam wontanamo bone ɗum serata
ɗum wona anjemo leñol ngol, wona waso walludemo leñol ngol. O walli, o yiɗi, o tampani. So Allah lomtinanimo hen ɗum ɗo, bisimilla, eɗen keɗe Allah. Kamɓe ɗe jagguɓemo ɓe ko ɗum ɗo so wodi ɓe ɗum ɗo ne o waɗirani ɗum ɗo fiide jihadis en, o waɗirani ɗum yennude jihadis en, mo hunduko mum meeɗa ŋabtade yennude neɗɗo, yennata hay goto. Ko jarri buya noon leñol ngol gila dawa daybom ko jarubi o julɗo fof e o hebde hono ɗeɗo gueɗe. Saka noon ndiɗo leydi hande ko Allah jarri borinde ko ɗum Allah jarri bori mawɓe ndiɗo leydi. E wi ceerno men ceerno Mamoudou Dicko ɗo jarribama ɗo e ndiɗo leydi riwede ɗo sukaɓe hono ɓeeɗo, hono ɓe jagguɓe ceerno Hamadou Hady, hono ɓe e laamu hen ko pelle tan, hono ɓe e laamu hen jaltinimo to yummakko guurɗo mo mayani, joom suudu makko, ɓikkon makko hande hono foti lebbi walla hono foti duuɓe mona caggal leydi o huuli o suusa artude. So arti koko ɓuri ɗum ɗo watte. ɗum noon ko sukaɓe leydi ɗi kanko Mamoudou Dicko e o woyanno ɗum ɗo e leydi he, o woyi ɗum ɗo e yeeso IBK. O wi so tawi mawɗo suka leydi ndi mawɗo teddintake, leydi ndi mawɗo rokketake hurum, wallahi ɗum ɗo fayani to mum. Ete eɗen gandi suka koynowo mawɗo kam eɗen gandi ko dooki ɗum, enen ɓuri andu suka koynowo mawɗo eɗen gandi ko dooki ɗum. Diine jaɓani, needi ndimago jaɓani, ala fof bange to neɗɗo newnana yo hoyno mawɗo. Saka mawɗo juulɗo biɗo la ilaha illallah muhammadan rasulullah, an juulɗo biɗo la ilaha illallah muhammadan rasulullah, koyniramo ɗum ɗon an kadi aɗa jogui fetel walla ko nandi, wona ni foti wadde. Kono noon leydi ndi ɗum ɗo Allah no jarri borini ɗum ɗo. Kadi Allah no jarri borini kadi kelle bone, hellande bone. ɗum ɗo ko waɗi ko aɗa yi'a hen helloɓe, aɗa yi'a hen amoɓe, aɗa yi'a hen wiyoɓe o handi hen, hono no Mamoudou Dicko de yaltina leydi ha hande won jottoɓe leydi hen mbiya so yaltinano ko leydi ndi tawanno ko ndi boni. Ha ɗo to gonɗen won joɗotoɓe ene mbiya so yaltinano ko leydi ndi tawanno ko ndi boni. Ete ko mawɗo ko kormaɗo bangeji fof, kormaɗo hayto jihadis en, kormaɗo bangeji fof, teddinaɗo nokkuji fof, kono won sukaɓe saliɓe teddinde mo, saliɓe hokkude mo hurum, mawɓe woɓɓe jooɗi kucciti hen kalani hay hunde. Hono no ɗum ɗo ni, hono no ɗum ɗo ni pulago fof nana waya. Kono noon addani ɗum ɗo hande sa yi hande gila waɗi ha joni, ceerno Amadou Hady neɗɗo fof ina haala e makko ko moƴƴi, hay goto haalani e makko bonande. Wonko Allah soome makko, Allah jaɓata bada ɗum deƴƴa tawa andaka aynani somto. Wonko Allah waɗe makko, won geɗal ngal Allah rokkimo fulɓe gandani, won geɗal Allah rokkimo wambarankoɓe gandani. Non so ɗum ɗo waɗi geɗal ngal ngal somtoto, yo Allah waɗa hen noon gurdam makko, yo Allah waɗa hen heddare makko, yo Allah waɗanmo hen julde balɗe, yo Allah artirmo e dow jam. Kono so ɗum ɗo waɗani, hayso won anduɓe valeur makko wodata ɓe ganda, ɗum ɗo ma andin ujunere neɗɗo valeur makko mo jogorano andude ha maya. ɗum noon ko hono ndani ɓe Allah jarri bori hono ɗum ɗo Mamoudou Dicko no riwno yaltiri ni, en jii leyɗele goɗɗe no dokkimo valeur ɗe o heɓatano ɗo, oko addi ɗum. Jarrabuyamo Allah jarri borimo ɗo o, Allah haɗimo ɗum ɗo rokkoyimo to, toon ɓurata lollu, toon ɓurata andede. Kankone ɗum ɗo ko waɗi ɗo ko andirtanoke ndani ko ma Allah waɗanani nde ande o heddo to wonno to place Allah, to Allah waɗnomo ɗo o heddo ɗon. Sonade Allah itti abada o iwata ɗum, sona ko ɓeydi hen abada ala ko Allah ustata hen. Ceerno Amadou Hady e jinnaɗo mo gila e Cheikh Oumarul Foutiyou ha ɗo, ko walloɓe fulago tan e walloɓe diine tan goni hen. Hay goto daraki ñande wotere ina fukka diine, hay goto e maɓɓe daraki ñande wotere ina liɓa diine, hay goto e maɓɓe daraki ñande wotere liɓi ndimago, hay goto e maɓɓe daraki ñande wotere yenni ndimago, hay goto e maɓɓe darani ñande wotere bonnani ndimago, bonnani neɗɗagal, bonni gurdam ala. Koɓe moƴƴinoɓe gurdam e jata. Yo Allah wurnomo ha joni ko juuti, yo Allah naftirmen mo ha joni ko juuti. Wallahi ɗum ɗo bonnantamo haydara. Wallahi eɗen jortina kay to Allah, kamɓe jagguɓe mo ɓe tawde eɓe keddi e jabde yamirore, wonbo ɓe jaɓata yamirore mum, ala fo mo yamirani, ala fo mo ñagaki, tawde eɓe keddi kay e jaɓande neɗɗo hayso goto yamirore, eɓe keddi e jaɓande neɗɗo hayso goto wi maɓe goppirmo e o selli e o hisi, ma o arte men e o selli e o hisi. Eɗen jorti ɗum to Allah, eɗen jortori ɗum kadi to yimɓe to ñaagiɓe ɓe wadduɓe ɓe Allah, ñagoriɓe Allah ɓe, maɓe goppito on ɗon no arti ene hisi. Kono ɗum ɗo ustatamo hay nokku, ustatamo e guite julɓe, ustatamo e guite goɗɗo, ustatamo to Allah, ɗum bal ɓeydanmo bon.
ɗum noon yo yimɓe gartir hen hakkillaji mumen ndeyanto kadi haalaji haɓurde fenade ceerno eɗen mooli Allah julɗo de fenatade kono gila ɗum ɗo waɗi ceerno kabaruji nani gara hen ceerno eɗen mooli Allah ene laaɗo yo Allah rokku men juddude hen balɗe e moƴƴidde hen battade yo Allah rokku men nande ko haalate ko waɗana men jaam yo Allah artir khalifa men dow jaam ya rabbal alamin kono wallahi ɗum ɗo hoynata khalifa Allah waɗan men jaam kamɓene yoɓe tinno yoɓe mbaru Allah ɓe nana koɓe ñagorte Allah ko ala mboɓe ñagora so wona Allah ko ɗum waɗi ko e hande hay goto haalani hulɓiniriɓe min gaddat fite hay goto haalani hulɓiniriɓe min gaddat zarde komba hay goto hulɓiniraniɓe dafɗu hay goto hulɓiniraniɓe hay hunde goto fof ñagoriɓe tan ko Allah yoɓe ƴeew Allah mboɓe ñagorte o yo Allah waɗan men jaam enenne hay goto e men woto haali hen ko boni hay goto e men woto yennu hen hay goto e men woto wi hen goto fof yo hollu Allah Allah kollateɗo kanko wawi fof yo Allah waɗan men jaam assalamu aleykum wa rahmatullah